bandirabe musibbe mi boyi halde modu wi'e wonde so tawi neddo woni e der leydi ndi yo wat hen jam jam surtout aussi affaire de politique neddo fof yo wat hen jam jam sabu politicien ji di do jiyataabe wonde be nyaamondire dow tawro ko be njawta les dum woni ko halate ko wadde non firti wonde odo information tellido mo ngandan da horma wadi dum diviser ko source labde tiar woni RFM dum non wadi confirmation odon information ko alintin e wondude Pierre Atepa holon information est ko don ngandi Macky Sall e Ousmane Sonko nandiri ngam e be jogori wadde dialog kono non ene wayno dialog o presque ko be ponno nandirde fo be nandiri hen ne tawno sabi dum aussi ko on mo ngandanda horma woni jom sudu president de la republique Macky Sall woni Mariam Faisal sabu dum kambe alintin e wondude on mo ngandanda horma kanyo ni Pierre Atepa be kolliri wonde ko wonno hakkunde Ousmane Sonko e Macky Sall ko fof e der leydi ndi be efasa dum ha laba tiar ngam avenir politique leydi ndi non non ko avenir mon avenir mabbe ko dum sabi non e der odo saha ko ono ni information tellido e der odon tuma mon jiide do balde garoyoji Ousmane Sonko e on mo ganna do kanyo ni jamaa be fay e wobbe be jiida e be don taw ko detiniji politique be kambe fof be jaltine ha laba tiar e prison ngaji di ko dum sabi non toujours woni ko kalanmi ko on ji nyanden ko Pierre Atepa sabi on mo ganan darma kanyo ni Cheikh Niass joddade dum e président de la République Cheikh Niass bi do do wonde ko 48 heures roki président de la République so tay président de la République Tigrigi ha joni rewnaani leydi ndi e lawol ben be ganan darma ko kanyi men woni opposant ji di mbadani foddeji men ko kanko yahata o wadde ya déloger président de la République palais e der o don déloger ndekete kanko o mo dabba les peut-être yimbe mbada fere mbada médiation hakkunde makko e président de la République holko watindi watni ko jodade plateauji o mo yetta président de la République wi dum wonde ni yidi leydi ndi e jom surum on ji odon ko si biete do bugan gey dadi mo ngandanda hore ma eden gandi discours aji mum fofu njalte kaboyde ne tawno eden gandi wona carte ngitra do président de la République dum non ko enen yettata destin leydi men e jungo men en rodon tumate en bawra yettir dum so wona wonde kabeden leydi ne woni fitina tato ene mayi hen ala ko woni miijo makko so wona yaade o mo yobe ya coupe d'Afrique a tanka aussi statut mo jogi o kanko bugan gey dadi bandirabe hewbe nando e der politiciens ji di ngande wonde ko meme system woni do gota e mabbe fof yidiri wonde kone nin niri toni mum kone barme mum natri jeyngol e ndro no woni fandare mum ko intérêt personnel ko woni ko wondo hen donc ko dum sabi non toujours mo yo wonde men jaaru jam jam yo men bat jam jam e der odo politique kala hen barado hen ko kanyum perti e ndro dum tuma ne tawno ko wajibe kalata e wenje ko ko be madata e sunde ko enen en gandata dum dum non adi yen neddo no jofindire neddo ne jattundire neddo jamma e nyalawu so jeddi may plateauji cika wonde odo ko ganyo odo e ndro dum tuma taw non so tawi be bajji kini be ko kambe kala dum non senegaleji di surtout onon la jeunesse la pine hankanti weti pine weti e ndro dum tuma hewi ko neddo halata taw hebani dum hay segene hewi ko neddo halata taw wana dum woni fandare mum hewi do neddo jofonto neddo e ndorum so tawi wonti kanyum wala wonti besgu mum jofonta ko dum don donc c'est très important hol mi jiro hande Ousmane Sonko e président Macky Sall ma joddo ha ene kald wala e médiation e ndorum tuma jomen biya wonde aha ko wonno don ko jijjire dum hala ba cer yewen ko moddata e der leydi ndi ko mbaawen tigrigi wadde dum continent e der dum don e ndorum tuma dum so tawi no président Macky Sall jabino dum wiite wonde ko nono Ousmane Sonko jabata dum ha abada so tawi no Ousmane Sonko jabi dum wiite nono ko président Macky Sall jabata non ha jabata dum ha abada ne tawno gile gede de puddi holne foti yimbe mayi hen taw mayri hen ko sababu do odo politique gor fo no wi wonde an ha ko kanyum woni poddo fewnude leydi ni kanyum buri yidde leydi ni la hande sin yana hande mi arani hokkude information han non ko liberté d'expression min ndo ko yendam gaddam hen bandirabe est ce dum wonanani on kawisa jodade tan wiyede wonde aha président Macky Sall e Ousmane Sonko médiation dañama fartange wawde wadde do ha jomen kaldi nandri e point ngaji e ndro don tuma so tawi dum wadama ko den jam artata e der leydi ndi e ko kewi ko ene kewri ni hunde nde fof wonde yo yejjite ha laba bandirabe odon bawi yejjite ko kewi hakkunde mon ko de kono maybe maybe hen e mayrabe hen be mbawata yejjidu dum ha do no firto donc nak wulobe nder réseaux sociaux ji be yattondiroɓe ɓe e ngurodiroɓe ɓe ndero yoɓe mbat jam jam ɓe jaara jam jam e ndero ɗum tuma ko kala nokkuɗo longere waɗata koye hunukum c'est très important
hewbe non kanyimen ko koyon e ndoro don tuma so tawi ene kala mijota ko te mijora ko jango jam dum tagi non kala politicien mo ndewda sada rewo e mum anduna ndewruda e mum amadou mala a tout moment ene wawi yaltirde mo da sikano wonta jango jam a bonondirde e bande wontan ma tigri ha joni gatchi wala woytoran dum non bandirabe musibe ko information Pierre Atapa wondude aluntine ko kambe mbadi fere be ndewi e jom soudou président de la république Mariam Faisal habe nani fartange wawde wadde convaincre Macky Sall be mbadi convaincre o mo ganan dawma kanyum Ousmane Sonko habe nani fartange wawde haltide be biwonde be jejjito ko benduno ko fof mo on ji e der dedo balde Ousmane Sonko e jomay fay mabbe jalto e der dudo dumbirdu dum non ko information umri don tonto RFM mo yedi dum fof yoya so yi e der réseaux sociaux ji ma andu ma fam ma tesko no hunde yarini on jaram.